en ngati e kaburuji garandi en do hande ne jia hen e tayeur pawado jungo taw non hala mako en hala e gede force special mamin ngarton o e chadele lil framaren hakunde mum e yimbe badi be wali balogo sek tiagal no be pidum kadi be kolidum en réseaux sociaux dossier gondo hakunde journaliste goto e wondude commissaire Sileymodi Anna dum non ma en ngartu ngam yanyade hen ngam andinde on holko lawol hali hen e chadele Abdul Karim Geyi burdo lorirde Abdou Karim Khourum Haq dum non ma en ngartu hen e jewen kadi ci grigo hol ko lawol wi hen dum non bandirabe mbagungu fiya ngarten e yanyade e kawruji di dum non ciagal ne mbagungu fi bandirabe musibe wottube hakile titonde TV on calminama on jurama on jattama Mbayen Diop o wadama condamné à mort ton to Arabie Saoudite ciagal no wari ton jatiki mako goto Mbayen Diop non ene yara e duubi nogas e jeedidi koy der émission test non holli maître mako ciagal no haddi téléphone e frère mako goto o wi non wonde e joi jo fof hundande ene Moussa e mako hakile mako ene wona e tigrigi o koreji mako o wi kono non joi jo fof mo yida haldude mabbe o wi non hakile mako non serani e wonde e ben be gandana or mako ñon kureji mako kono non kanko e hore mako hoydi président de la république Macky Sall no dimo téléphone campagne élection législative o ciagal no yawtinde e der campagne o kanko on mo gandanda hore mako kañon Ousmane Sonko o wino wonde ciagal yewi asken wi hi landaji goddi kedi di fof ligonto ko Macky Sall dal dum non cierno boko mo ar Sénégal metini hen feewi ni feewi ni feewi ciagal jaltugol on mo gandanda hore mako kañu woni Ousmane Sonko halde dum kadon hala kanko dew yi hino wonde hawwi wonde Ousmane Sonko wana neddo kalo gonga o yi hino kadi o wi wonde Ousmane Sonko ko kanyum woni opposant burdo ha joni e monude e der opposant ji di o wi non dum non wotata Ousmane Sonko ene us kambe wobbe heddibe be wiete ko Alaji Cisse ko tayeur ko hanki dadi be be pawe moko jungo tonto linja diwan mo Kaolack kanko dew mo tumeto no e gede force special so renaki de kanko o jogorna wede tonto kason o tawaton be da hore ma kanyum men ko wadanobe manda depot adan ko be sapo e dido ciagal ne François Manga yaltinde be gonti sapo e go kanko Yaya Cisse o mo jeya e tumonobe jeetato be gandanda hore ma juge mo kabin dida bo jogino dossier ji mumen be gandanda fawno e mumen manda dare kambe de ko awja burdo lorde Nadine ko on be jagguno gila den faade joon non police ene yilobe al jagabe be de ene wayno police nana yilo ben be gandanda hore ma ko kanyum men goni e heddibe be woni dun haf Ousmane Diouf e Hadim Ndiaye Babacar Ba Ousseynou Seck e wondude Max Kilibasi kambe de be jaggira ko complot l'autorité de l'état association malfaiteur et terrorisme l'île framarine mo be jagguno be pidum be nadu dum e der auto be gono e film do dum ene wayno non kambe be don dido jaggama hen woni Idali Sen mo gandanda hore mako patron de presse e wondude délégué Amar kambe dido fode ene hollita wonde ko be yimbe badi be wali balago sek on mo be badi kidnappé o de wiire ko Aline So be buri andirdum non ko l'île framarine woni babu o de ko l'île framarine ummi mato wali yehi ton to sidi Diop ko dum woni ko metibe ha ko be mbadi ko division spéciale cybersécurité udrien enquête be jaggirade ko association de malfaiteurs enlèvement coup et blessure volontaire collecte illicite de données et wundu de diffusion o commissaire biyetedo Sileymodi Anne mo zize ko boyata e tribunal mo Dakarou division des investigations criminelles be mbadi rewindo do bangi enquête mabbe ciagal no be mbadi enquête o don be totti lawol dossier mako kanko Sileymodi Anne de be mbi wonde o wonno ko direction du personnel mo police kolita mo non ko journaliste mawdo e der leydi ndi ko kanyum noy mo e lawol journaliste o de wi wonde ko takkudo biyum ene yara e duubi sappo e didi wonde ko wujji o fi dum piggal musgal dum non wonno ko nyane sappo lewru février 2020 to police o garno ko nokku mo gandanda hormo sukabe be ko donol do pijanno mato waji goto sekil mum ene jogi bago suji telli auto mum ene walla sekil mum ko don woni do portable mum sami ndekete kanko commissaire o yidum cukolel gel hocci telephone o nati dum tigrigi e auto on mo telephone mum samno o no yi cukolel gel ne hocci telephone o sik wonde cukolel gel wonno ko wujjude telephone o ko don de woni do faye cukolel gel o fi dum pigal musgal don non woni sukabe darinobe don be kambe kala kadi wurtu o jetti dum en
men kono non ne ba mum cukulen gel ari ene halde e makko yaltini carte makko e ndoro don tuma o holliti tan wonde cukulen gel wonno ko wujjude don non ba mum cukulen gel kanyuma hore mum jaggi cukulen gel nawi dum ton to hopital wadum hospitalisé jammo fof ko ton do cukulen gel ha joni wonno dum non ciagal dum don cukulen gel porti kanko commissaire au plainte coup et blessure volontaire et injure publique ko sunare hodi cour d'appel mo podor ko secrétaire général noko o basirou ndjay o wiyete ko kanyum yalti aduna dum wadi ko nyane alarba de subaha e bi non ko joli do ciagal do jettilano o mayano duaw dum non den woni nalana ka yuwi kanko fitandu mako heddi hen o woni no gardido commission mo juridique équipe mo gejoy fc balde joy hayade nangi commune mo ngoy diwan mo fatik ina wayno woni koy domko sabu dum balde joy hayade nangi be kebani ndiyam tagi dum non ko satodo o e hore mum yeni ali ngoy ko kanyum woni conseil municipal mo mairie o wi wonde satodo o mahono ko 1992 e derde do kitale bennude de gile den e be gandi wonde satodo o wonno ko yiddi yande be kali nino non autorité ji di be ponno halande dum kono non be en hay hunde ala ko mbadi hen kono non ko 5 o do jawtudo ko den woni ha joni ne satodo o yeni ko groupe électrogène mo gandanda hore ba ko kanyum wadano servir diwan o kono kadi yeni e woyndu woturu jangol o don satode bonnini be ko heewi kambe wonbe ton e commune mo ngoy Abdou Karim gay Karim Propos hak o fawama jungo hande subaka dadi bebe njaggimo division des investigations criminelles ko kanyimen njaggimo be njaggirimo de ko won hala ka hali e imam Aliou Badra Daw dum non ka don halade tagibe o tigirga joni jaggudemo kono non ko wawi ha joni fawtade hen e kaburuji goddi ko fate jaggugol mako fof ma en gartuen so la olam do haaji en bayri yidemo e ecran ji men tonto groupe Fidir Madja kanko Lamine Samba dum non o yalti e wiide wonde so tawi neddo jaggani ko fonno jaggude sa renaki sa dacci ko goddo hutorto dum dum non o holliti hen kanko metre makko e administration groupe Fitir Madja ne yarani kanko Lamine Samba o holliti wonde ne lollude wodri ni ko non nyifde wodri o wi non kanko hay goto ubbatamo taw mayani dum non ko nebani mo huccindir e jaydi yankobe be ngam halande dum en ko woni do majum wala ngam halande dum to jabanta kanko e hore makko wala won revelation ngaji di o jogi ina gasa taw ko ton to TFM wala ina gasa taw won surprise ji di o jogi o non mo nebata mo huccindir e jaydi yankobe be kono non o wi wonde hande e der wodo saha teleji Senegal di fof wonor ko fo ndirdemo ne tawno o yani reporter burdo mo wado da reporter lamba e ndarodo saha faux médicaments et denrées alimentaires ene tolni e 42,776,080 saisir ko brigade territoriale gendarmerie mo ñoro kaolak opération wadi ko talata ñene jiegom lewru septembre tonto dabali buri ballade non ko arrondissement mo touba kouta waji goto wonno e nawde odon marchandise ciagal no huccindirno e jayniyankoɓe ɓe kanko professeur Cheikh Oumar Diagne division des investigations criminelles koko nodditimo hande e subaka he kanko e hoore makko ko kanko andide ɗum yimɓeɓe ɗum noon ɓe mbannomo convoqué koye 18h he ɗum noon kala hen ko wawi ha joni yaltude hen humpota on bandiraɓe yiɓiyankoɓe titodi kabaru belɗo e famille Cheikh Omar deuxiéme femme makko ene wayno dañi bébé toon to France jom suudu makko lembelo de wiyete ko Adama Silla kono noon Cheikh Omar yimɓe ɓe gandiri ɗum ko neɗɗo baɗowo social kono noon ene wayno oɗo kew waɗa koye secret hay goto tigrigui tinani muhuma ko waɗani ne handirta ni hen titonde TV ene ñaago ɓinguel ngel no Allah wurnata barkina wurda e jinnaɓe mum ɗiɗo foof rangu e nder oɗo saaha koko sehani Naboudas kono noon caggal ne Naboudas wonno vidéo mum gadano o ene wayno rangu yaltino wonde noɗo défendre Naboudas caggal noon e Naboudas waɗimo attaqué ko nden wonino rangu yalti haali e Naboudas ko gandanɗa hoorema vraiment hunde nde ne ɓurti sanne rango wima wonde aɗa yalta e nder réseau social yaltina dossier aɗa hollira yimɓe wonde wonko joguiɗa tawa ala haydara aɗa waɗa wilipande gorko ma e jinnaɓe ma kala ɓaɗiɗomo takkiɗomo yiɗani tiguirigui ha joni wiyede wonde ene jokkodira e ma ɗum noon hakkude mabɓe e nder oɗo saaha way kone ullude e rewandu ni bandiraɓe
wiyete ko Fatiba woni ko tonto commune Moteskere ina wayno gendarme goto tawi mo dari mo darde jom galle makko tapi mo hello e rotere ko den woni non jom gallo waddi garmi ngara e oron gendarme dum non be jeggi jom gallo be pidum mo den woni non be jeggi jom gallo be pidum de be mbade mum cienuji be jibe moftoy dum non jom gallo bocciti ko den woni non be ngareni debbo o kanyum horum cagal be jiyani jom gallo o be nawi be nandu be der prison be pidum pigal musgal ha dande de fali da ko non so tawi wonde dande de koko woni e paldangel tan wala ala koko heli kono non dum non gine den fewru joni e be gondi e faire mawnde dum non bandirabe musibe tedube dibe kadi ko kabaru mo ganda horma garando en do hen commune mo Teskere dum don wadi ko e der duggirde tigi ko ton woni de gendarme mo tawi mo fimo hello dote bandirabe musibe tedube dibe ko dum woni ko aranno en do hen e kaburuji ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyago badire bawdum wasra dum bongol tigi.